Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɗum ko feere de, ko bonnuɗen Allah kon fof, hakkunde meɗen e Allah, sartiiji tuubuubuyee on ko tati. Ceerno Abdourahman Al Akhdariyu no laɓɓinani en ɗin ka Lakhdariyu, ko annadamu ala ma fata, wa niyatu alla yauda ila zambin fima baqiya min umurihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Ko honɗum woni misal in kana mutalabbisan biha? Ɓay ɗum ɗo eɗen anndi firo mum. Saanga neɗɗo on wiyetee mo haddondiri e geddi ɗin, ko saanga suka kecco, wi'i mi accitii yeddugol Allah. Mi waɗay mecce an ɗen janngugol diina e rewgol Allah. Mi ɗaɓɓay halal an laaɓungal ka mi wuura. Insha Allahu, si haaju an yani e rewɓe, mi resay. Haray oo ɗoo suka, o woni neɗɗo sertiiɗo bakkatu, hiina kana mutalabbisan biha. Ɓe jonni misal ngal Abu Muzaffar As-Sam'ani, wo sarire ñande goo arno naati e naako, nde faala wujjude pomme. Nde cowti, nde woofi, nde cowti, nde woofi. Ka tammuntee nde duppi, nde ni accu mi fowto seeɗa mi ƴetta e lan. Nde yehi ka nde fowti ɗon, nde nani naako on dambu kunkun no faltoo. Nde yurni, nde ayni goɗɗo no ara no waɗi conci walkaaɗi, no lukkiti saaku, no jogii weduru, no jogii laɓi. Tawi inni ngaynaako en fof ko ni wayi, aynooɓe jardin ji ɓen fof ko ni wayi. O lupporay lan leggal ngal, o hiisira lan laɓi kin, o ukka lan ka saaku, o nelda ɓeyngu makko. Sari fabbiti. Oya kadi maƴi, a anndi gujjo si a maƴi ɗi dogun ɗum ɓeydoto. Sari ɓeydi dogude. Sari dogi ari haa hewti ka quartier ka jeyaa ɗon, hakke ko mi hawti nde woofi suudu mayre on, nde feƴƴi. Nde dogi heen haa nde muuti, nde fotti e ɓeyngu mayre no iwde ka caangol ƴoogugol. No ɓeyngu mayre haynornoo nde, ɓeyngu mayre ni, Monsieur Diallo, kori jam? Sari inni, mi yetti Allah, wonaa mi gujjo. E karamokooɓe wi, ene hakkunde mon e Allah. Fewndo sari cewtinoo ka aran, si sari hawruno e poomre nden, ko honɗum sari wonaynoo? Ko gujjo. Ko haɗi sari hefta naaɗora poomre nden, ko ɓay sari woopi ka. Awa mo acci haa kay bakkaatu heltirii mo, o wii mi tuubi, tuububuye makko sella. Wano masalan, jooni mokoba naatoya ka makiiru yargol beere, sukaaɓe ɓen jala mo, ina mawɓe ɓen jaɓataa yaron ɗon. Ah, mawɓe huɗaaɓe. O gara yaron beere, on tigi na jooni ɗon mi yarta beere hannde, kadi ɓay mi raɗaama ka makiiru. Haray on ɗon o tuuba. E ɓe wii wo ñande goo, towa duuɓiijo yaroowo beere naatuno e makiiru. Sukaaɓe no jooɗi no yara beere, ɓen inni, "He, mawɗo huɗaaɗo waɗii ɗo." Ndaari mawɗo no naata yara. Tun yeeyoowo beere on inni, "Kere onon kon duwanaaɓe." Anndi kuddi no haawoo kuddi. Si paykun yeddii Allah, no boni, moƴƴa. Sabu en yi'ii qabru yeru paykun kaa. Yenaande yeru paykun no woodi, paykun kadi no maaya. Kono ko ɓuri hulɓinaade e geddi ɗin ko saanga towa duuɓiijo yeddi Allah. Ko ɗum waɗi haray suumayeeru ndun ko en jogitoro ndu fii en yaafane bakkaatuuji men ɗin. Mi anndintina en tun fii naafe ɗen, ko en wakkilo naafe nde. Haray toɓɓere hikkoytoonde e takko sakkitorde nden, ko honno suumayee jaɓɓortee, ɗum yewtaama ka radiyooji, yewtaama e khutbaaji, no winndii ka diiwaan, no winndii ka khutbaaji liitu, wonde ko yo weltortino arde. Al farahu bi qudumihi awwalan. Si suumayee no arde, naa yo goɗɗo seytin, naa yaa ñirɓino. Enen ko homɓe meɗen nanta ɗo jooni no neldeede jiwo curbaajo ɓeyngu kelɗuɗo. Wiyee wano almaami nokkel kaari no neldude ma ɓiɗɗo mum. Ma président kaarijo no nelde ɓeyngu ɓiɗɗo mum. Neɗɗo on seytina ñilɗinoo. A wattaa ɗum kaa. Si goɗɗo e men noddaama jooni, awa winndee ɗon ko ɗon, miɗo neldaa ɗo 500 dollars iwrude Amérique. Ko on tigi seytinoo fof o weltoto. Ɓe jiwo goo ɓay ɓe lanndoto, jiwo goo lanndi lan question, o wi'i, "Ene Oustaz, ko honɗum woni ñaawoore ɗaynuɗo moodi mum?" Min ni ɗaynirɗo moodi mum honno? O wi'i, "Ah, jaabee tun taw." Min ni ɗaynugol moodi mum no woodi ka dagii, no woodi ka harmi. O wi'i, "Oustaz, o wi'ino no harmi, mi anndayno on jannga." O wi'i, "Sabu ñande goo mi ɗaynii moodi an, miɗo anndi ɗon miɗo mari baraaji. Wo ñande goo, moodi an arno henndi lan, no piya lan, no wutto, no dampa. Ɓe dampi lan, mi yanoyi ka ɓaawo danki, min ni, voilà. A waree lan non jooni, hara on anndaa ka kaydun kun woni ɗon, ka code on winndii ɗon." Moodi makko en wo code hombo? Ko miñan mon no noddi lan ɗo jooni jooni lan code yo yaha 1000 dollars. Si mi maayi on hettataa ɗi. Gorko on ini, a wallinɗo men to kun taw, adi ɗum. O wallino e hunndugal ngal, o wari, o wi addi kaydun kun. O ini billahi o ƴeeƴa lan o hettataa kun. Gorko inni ko honno, ko on pompu kaa ko mi waalu. O wi non, hewtaa ɗon, kono on ndaaray gonngel. O yani ko jelu woni ka code. Debbo on jiwun kun inni wo, mi inni ko 1000 dollars. Woyɗa mbar ɗon 400 dollars. Addu ɗo. Jiwon inni janngo, parce que miɗo nervi. O inni a janngo yandi si weeti tun, Walla mi hen ɗo. Ko woowi, ko jiwo on woowi findinde moodi mo ɓe juul subaka. Nde ñande gorko on koye 4 heures findi. O wi'i, "Ne ustaz, ko mi ɗayni ɓe ɗo ko mi hetti, no moƴƴi ka moƴƴa?" Mi ni ɗa mari baraji jani ɗon. Andi goɗɗo arno wi, "Nelaaɗo, mi waalu fenande ɓingu am." Nelaaɗo maaki, si tawi ko fii no hettinamo, terto. Maru ton. Mo ɗayni ɓingu mum tawi kono haaju mum moƴƴira, ella alaa eɗen ɗayne ɗum. Wota sukku tun haa adda hutaare. Ayi. Donc haray ko en weltoro argol suumaye on, ɗiɗaɓum ɗum tuuben. No jeeya e jikkuuji moƴƴuɓe aranɓe, si suumaye no daraade ɗum ɓe jinneno ka kawte ɓe torondira yaafuye. Yandi torondiren yaafuye, wota en hooruwa ndu ɗo lewru tawa eɗen bonni yimɓe, ta baraji ko woni e mayru kon ko yimɓe jeyi. Torondiren yaafuye, moƴƴuɓe, hay mawɓe men no waɗayno ɗum. Ɓe jinda ka kawte, ɓe yaha ka koɗooli takko ɗon, ɓe fotta ɓe hiira hirde jaɓɓorde suumaye, ɓe torondira yaafuye. Mo be hoota ka ɓengure mum, toro rewɓe mum ɓen yaafuye, ɓe ɗo bonnuno ma e nder hitaande nden, yo Allah dandan mi hoorde ɗo ta ko saagaare mi ƴoogiri, ko an jeyi baraji, accana. Min miɗo accan ma kala ko waɗɗa lan, ɗum kadi no jeeya e ko suumaye jaɓɓorte. Suumaye ɗum no jaɓɓore kadi alqada'u ma ala zimma. Ñawlinooɓe fof yo taw yoɓitiiɗo e suumaye daraade. Kala weltindiiɗo haa suumaye tawdumo e korka ñawlaaka, himo mari nanngal sattungal. A hooray ndu ɗo, etana ko feƴƴunoo kon, si ndu maayi kadi yoɓitoya kadi hoora. Idan na golle tan kalaaji. Haray ko hikki ɗon ko suumaye jaɓɓorte ko du'a. Toragol Allah yo Allah tawmi en suumaye, ɗum ko du'a mawɓe men ka. Ko ɗum waɗi haray, miɗo windani en ɗo, kaydiiji nin hankin, kono ɗuɗɗini senndugol ngol ka neeniraaɓe men ɓen. Mi windi ɗo, aranun ɗum, du'a'u, mo yi'i lewru dariindu, yo o du'or oɗo du'a. Allahu akbar. Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman, was salamati wal islam, wat tawfiqi lima tuhibbu, rabbana wa tarda. Rabbuna wa rabbuka Allahu. Mo yi'i darorde lewru ko ɗum ɗo o du'orta. Hadis on ko Bukhari o woni, Nelaaɗo maaki mo du'ori ni, Allah okkay mo moƴƴere lewru ndun, danda mo boneeji koni e muɗum. O windane baraji heewɗi lewru ndun kadi du'anon mo. Mo du'or ɗum hooruɗo, nde o huntoto. So on tigi no huntaade, o jannga oɗo du'a, "Zahaba zama'u wabtallatil uruq wa sabata al ajru insha Allah." Oɗo kadi no windi ka Tirmidhi, wonde mo du'ori oɗo, Allah tabaraka wa taala windanay mo moƴƴere moolanaande e ñallal makko ngal o hoori. Haray sen gayni ɗo, en fuɗɗoray mawɓe men, jonne yogaaɓe, mo hendike yo photocopie o yeña. O windi ga numéro ji téléphone ɗi, so on tigi faamaari no gollitirte o lanndo. Ɓay ko docteur jo winduɗo ordonnance on ɓuri anndude dose on ka. Tawi, haray gayntoroɓe yewtere nden, ko e nder suumaye, ayyul a'mali afdalu fi Ramadan? Ka nder suumaye ko golle honde ɓuri moƴƴude? Si ɗen hoori ka nder suumaye ko honɗum ɓuri moƴƴude waɗugol golleji, service ɓurɗo moƴƴande hooruɗo, aranum ɗum ko ko hoori kon, as-siyam. Korka ma kam ɓuri moƴƴude. Sabu hooruɗo suumaye no mari moƴƴere nde mo hooraari alaa. Ko ɗum si mawɓe men ɗaɓɓitiino Laylatul Qadri, weeti bimbi ɓe taaroto juulirde nden ɓe maaka, "Ramadana yahi, Muhammada ne, hoorunooɓe Mali, ha, ɓe hooraano naji." Ko goonga, mo hooraari suumaye, tawi no waawi hoorude on naji. Wallahi, ko darsu molanaaɗo ɓe janni en ɗo. Ɓay ɗum ko pular muynaangal meɗen wowlaa ɗon. Ɗiɗaɓum ɗum, golle neɗɗo hooruɗo ko yo wakkilo o naafa, at-tarawihu, naafe ɗen. Nelaaɗo maaki wonde kala hooruɗo suumaye, o naafi jemmaaji ɗin, haa suumaye maayi, o yaafanaama bakkatuuji makko ɗin. "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Imamu Nawawi maaki, mo fuɗɗike naafude suumaye, ndu yehi haa seeɗa o acciti naafugol, haray o waywa defuɗo ñiiri ko heddi e ngurndan makko ko alaa maafe. Korka ma kan, baraji ɗi fiyo ɗi huuɓitu ɗi timma ko be naafa. Naafe ɗen noon kadi ko ɓuri moƴƴude ko argol naafa waawa almaami en. Naafa jama. Naafe ɗen, limooje ɗen ko ñaawooje nayi ari. No woodi ƴiyal fii naafugol suumaye darɗe 11. Ɗum ko riwaaya neene Aisha radiyallahu anha. Naafa, naafe ɗen jeetati, watta shafi on ɗiɗi woni 10, watta witiri on wona 11. No toon naafe 13, ɗum ko riwaaya neene meɗen Ummu Salama. Naafugol 10, watta shafi on, watta witiri on, ɗum woni 13. Ko heewi kon kam min ga, ko ɗum naafetee. E naafugol 21, ɗum ko riwaaya Abdullah ibn Mas'ud. Naafa 18, watta shafi on wona 20, watta witri on wona 21. Wano Makka ko heewi kon ko ɗum naafirte fewndo ɗo. No toon kadi naafe 35. Ɗum kadi no selli riwaya e Hanabila, yani Hanafiyankooɓe ɓen, an Hammad ibn Salama, riwaya on no toon mo selli ka maɓɓe, wonde Nelaaɗo naafi suumayee 35. Ɓe naafi 30 e 30 haa gasi, ɓe waɗi witriije ɗen nayi, ɓe watti wootere nden woni 35. Ɗum kadi no selli. So a yiiri goɗɗo no naafira toon, wota ƴettu welurude, a anndi janngugol deftere wootere, annda masala gooto, tawa yanngaaki ko leydi wootiri anndi. Rewɓe ɗuuɗde ko gooto marɗa, haqqil ma muutaaki. So a yii gorko mo debbo gooto, alaa ɗimmo. A anndi noon, si wiyaama mo debbo gooto, haqqil mum muutaaki, célibataire kan e tiyeɗiki ka. On faami? Mo debbo gooto, leydi ndi fof ko nokku ngootu ngannduɗaa, defte fof ko wootere jannguɗaa, karamokooɓe ɗuuɗɓe ko gooto marɗaa, fayda ɗuuɗaa ko annduɗaa. Kono bonkondiriɗaa e karamokooɓe wo ƴellitiɗaa ka defte wo yiirtaa ñaawooje hawniiɗe. Ñaawooje hawniiɗe. Haray ɗum no moƴƴi naafugol ngol naafe ɗen. Tammun ɗum e golleeji suumayee ɗin ko adaa'u salawaatil mafruuda fil masaajid. Farillaaji ɗin ka julde ko ɗum tigi julɗi ka juulirde. Sabu darajaaji 27 no hakkunde juuluɗo kañum tun e juulɗo ka juulirde. Awa si tawi a waawaali arde ka juulirde, kono wakkilo heɓon julde jamaa, tato, njowo, jeeɗiɗo wonɓe ɗon ɓen, yo ɓe kafu ɓe juula. Haray non hiɓe mankira baraaji taaɓanɗe ɗen argol ka juulirde ɗin. Ɗa anndi mo no arde ka juulirde juulugol, ñaamal ngal winndanay mo darajaaji 10, nanal ngal montana mo bakkaatuuji 10. Si on juuli julde jamaa, hiɗo mari darajaaji ɗin 27, kono teynaaka ka juulirde, hiɗo faɗi ɗin baraaji ɗon. Wakkilo hara ka juulirde totti farillaaji mun ɗin. No jeyaa e golleeji moƴƴi ɗin kadi ka suumayee, al iktaaru min addu'aa'i, la siyama inda al iftaar. Ɗuɗɗingol du'aa ka suumayee, sabu du'aa hoorɗo no tijjaa ka jaabi, tentinii ka humtaari. Ka humtaari, hadiis on no selli, Nelaaɗo maaki, hoorɗo no mari du'aa, saanga o huntotoo du'aa on ko jaabotooɗo. Karamokooɓe ɓen wi'i, ɓe pooɗondiri, ko honde tuma woni on saa'i? Woɓɓe wi'i ko ado a humtaade si leer on yonii. Woɓɓe inni ko si a gaynii humtaade. Woɓɓe goo inni ko e nder ko wonɗaa humtaade kon. Ko honɗum Ceerno Samba Mombeya maaki? Ɓe maaki diifu diifanɗe ceernooɓe kala ka ɓe hirdi e faamuuji maɓɓe. Wi'uɓe ɓen ko ado, e wi'uɓe ɓen ko nder, e wi'uɓe ɓen ɓaawo si a gaynii humtaade, hawtindiri fof soggaa. Si a ɓannii huntagol, du'oɗaa. Nde ɗa huntoo, du'oɗaa. Si a gaynii, du'oɗaa. A anndi non a woopataa? A woopoytaa. Haray ɗuɗɗingol du'aa e nder lewru suumayee ko ko yiɗaa. No jeyaa e ko moƴƴi ka nder suumayee, iftaaru saa'imiin, huntingol hooruɓe. Ko ko mooɓotoɗen waɗen huntirde wootere, ɗum ko sunna tentinaaɗo. Sabu si a huntike ka maa, goɗɗo ñaamataa ngel maa. Si onon kawtal ngal on mooɓondiri, on huntike, mo bee hawray e ngel goɗɗo, kala taƴirɗo arsike maa, hiɗa mari baraaji yeru korka makko kan, e hoore o ɓiytantaake. Walla organisen huntaariiji, ɓe Alla yaññani ɓen, wota ɓe aamu mooɓugol julɓe, ɓe wi'a, "Mo ɓee ɗoo hannde mi moƴƴinana on sunna kadi." Aarabe ɓen kan koy no mari ɗum, wonde ɓe jonnay ɗoo hay jawle, min miɗo jogii ɗoo ni 500 000 e 50 dollars ni ko mi jogii ɗoo, ko sukaaɓe wonɓe ka yaasi addi ɗi, wallahi ɗi ɗoo miɗo jogii ɗi. Oya adduɗo 50 dollars on ko inni, "Oustaz Abdallah, miɗo faalaa yo on waɗanan ɗi e nder huntaari suumayee." Jooni non miɗo ndaarde, si tawii Alla waɗii mi heɓii ko mi huntora, haray mi naɓa ɗi nokku goo. Si mi heɓaali, haray min kadi ko mi huntinteeɗo. Inchallah. Miɗo jogii ɗoo. Ko fo oo ɗoo yaani 500 dollars on, e 50 dollars on, e 500 000 on. Ko sukaaɓe ɓe mi yiiraali kadi gite mum. Ɓe noddan e téléphone, ɓe inni jonnee lan innde mon nden. Meɗen jonnude wallitoro ɗon, men julɓe huntoro ɗum. Oya ko wonɗo Angola, oya ko wonɗo France. On tuma mi noddi Mamadou Alpha ɗo, min mi mari carte d'identité, woni kanko ko Guinéen, mo alaa carte. Min na yo Mamadou Alpha ɗo yahandi. On tini, no woodi jogiiɓe ɗin haqqillaaji, waɗen ɗum, organisen, hara yimɓe ɓe ñaamanay en. Si alaa nden feere yaajunde, soodu hay si ko paquet um tamaro. Okkoraa hooru ɓen, so a fotti e goɗɗo jonnaama. O aroyay jooni o taƴira nden. So o taƴirii laccere maa laaɓunde dagiinde, hiɗa mari baraaji yeru ko o hoorayno e hoore o ɓuytantaake. Hadis on no selli. Kala ko ɓe wi'i no jeyaa ko ŋalɗini en e nde yewtere, goɗɗo hoora o winndane baraaji 10. O huntora ngel maa, hetta baraaji makko 10 ɗin o luttira 10. Hombo meɗen waawi calculirde noon? 10 yaltine, 10, 10 heddo. Njulaajo on mo waawi kontirde non. Kono Allah kanko emo kontira non. Ɓay ko o moƴƴo wakkiloɗen ɗum. No jeyaa e ko moƴƴi ko watte ka suumayee, tilawatul Qur'an, janngugol Qur'an. Ko ɗum waɗi wano o alluuje suumayee ko huunde moƴƴunde. Taw on tigi hawjude ko anndaa kon o wiya ko bidiya. Yo wakkilo taw o tefa est-ce que moƴƴuɓe aran ɓe ari waɗataano ɗum. Abdullah ibn Mas'ud kana yajma'u an-nas ala al-Qur'an fi Ramadan. Abdullah ibn Mas'ud o mooɓayno yimɓe ɓen, ɓay Allah okkuno mo balɗe juutuɗe. O mooɓayno yimɓe ɓen, o inna aren yeeto on ko Nelaaɗo maakani men e Qur'aana, fewndo men wuuridi e Nelaaɗo. Ko ɗum woni alluwal suumayee, mooɓugol yimɓe ɓen filana ɓe Qur'aana. Kono ko ɓuri moƴƴude, hay so a heɗike ko firoowo firata, wakkilo haa fonta jannga. Ko sunna tentinaaɗo nde joofinta Qur'aana laawol e suumayee, walla laabi ɗiɗi maa laabi tati. Sabu Jibriilu arayno ka Nelaaɗo, suumayeere ɓe o dartina ɓe Qur'aana wonde laabi nayi, wonde laabi tati, wonde e nder jemmaare wootere o dartina ɓe laawol. Haray joofingol Qur'aana on hara ko an janngani hoore maa no moƴƴi ka suumayee. Tawi ko kulol ette ette on, wakkilo tun Allah winndante baraaji ette ette nii ɗo, haa heɓi iri ko heɓi woo, kono to ñallal ngal yawtu tawa kontaari Qur'aana jannguɗaa. No jeyaa e ko moƴƴi e golleeji suumayee, ikhraju sadaqat, waɗugol sadakaaji, dokke, wano jakkaaji ɗin wakkilo itta ɗi ka suumayee. Sabu sadaka ka nder suumayee eno duubuli baraaji dini sadaka mo wonaa suumayee. Wakkilo ara ka suumayee itti jakka on, julɓe buy jooni no ƴoƴani nden feere ɗon. E no jeyaa e ko moƴƴi ka suumayee, silatu rahim, jokkugol enɗan. Ɗon anndi noon mo sullori saaku maaro, o waawataa ndaaroyde koy nawnuɗo. Jokkere enɗan no moƴƴi ka suumayee, baraaji ɗin ko duubul, yalta hiwro yimɓe ɓen. Haray ko addi lan ka mon ɗo e siraaɓe ko hiwragol on. Haray eno ɗo e coggu saaku sukkar, eno ɗo coggu kilo sukkar. Ko ɗum addi sunna kati ka men. Sunna kati, on tigi wakkilo hiwroyo esiraaɓe mum. Wota goɗɗo okke ɓiɗɗo mum suumayee daro, a anndaa no hooriri, ronkaa mo neldude ko ɓuri e fanɗude e Allah no yanñan ma. Ɗum ko e anngal qirritagol moƴƴere jeyaa. Jokka enɗan ka suumayee. No jeyaa e ko moƴƴi waɗugol ka suumayee umra, ka suudu Allah hormanteeru Makka. No jeyaa e golle ɓurɗe moƴƴude ka suumayee, wakkilagol ɗaɓɓita Laylatul Qadri on, ɗum woni waɗa qiyamul layli. Qiyamul layli on, noon ɗe yewtirde nii, wonaa noon yaa sikku bee mooɓe ka juulirde ɗi. Na waawi waɗde kama an tun. Na waawi kadi, tawi ko hulɗaa ko ta ɗoyngol ngol ñoƴƴe, ɗaɓɓaa suka waawɗo janngude, ɓannaa takko maa ɗon, o wallito maa e ɓeynguure maa nden, naafon ka mon. Tawi a woɗɗaa juulirde, walla tawi ka juulirde ɗum addantaama problème, wakkiloɗaa araa ka juulirde, fof e mum no moƴƴi, mawɓe men accataano ɗum, moƴƴuɓe aran ɓe accataano ɗum. Haray ino ɗo sartiiji waɗɗagol korka kan, fii yo suumayee waɗɗo goɗɗo ko e taw ko o julɗo. Ɗiɗi, hara o hellifaama. Tati, lewru ndun yi'aama. Nayi, hara ko o ñiiɓuɗo ka makko, naa wonɗo e safari. Sabu seteejo e nawnuɗo, hoorugol waɗɗaaki ɓe. Si ɓe waawi non hoorude, ella alaa. Goɗɗo no wi'ee Hamzatu Sulami, o arno ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, o wi'i Nelaaɗo Allah wi'i mo no nawni maa no setaade yo ñaamu, kono min de miɗo waawi hoorde hara miɗo seti. Nelaaɗo maaki in, ay in ka haala on tuma, ammiya arabiya on ko jokkito, hooru awa. Si a hoorii no moƴƴi, kono noon si a jaɓii dokkal Allah ngal ɓurma moƴƴande. Haray distance on ko ɓuri woɗɗitaade kon ko 74 kilomètres. 74 kilomètres, Maalikiyankooɓe ɓen no lima wano 124 kilomètres. Saɗa yaade nduuɗo yaadu, haray hay si ko a waɗɗiiɗo, ina waawi ñaamude, ella alaa e muuɗum, si tawi a yaltay e hoɗo maa ngon. Tawi noon on 72, 14 kilomètres maa 124 kilos, ko e nder taare maa wootere nden, haray na a seteejo, ko a wonɗo haylaade wiyetee. Ɓay no woodi, min ari miɗo sikkude Conakry no njanɗi, ko hitaande mi yehi Congo RDC mi ngalɗi. Capital Kinshasa ngali ngal mari 48 communes. 48 communes woni Kinshasa. Population on ko 12 millions yimɓe. Kinshasa. 12 millions yimɓe woni ka capital. Angola, Luanda ko 9 millions yimɓe woni ka capital. On faami? Wano Caire, Caire no mari plus de 20 millions yimɓe. Sahira. Anndi wonɓe e nden saare ɗon, si wiyaama no yewde 124 kilos, ko e nden saare wootere nden o woni, wonaa on wiyaa. Ko yaltuɗo ka mum no hammande leydi goo, si foti noon haray yo o ñaamu. Sahaaba ɓen, ɓe setotono hara woɓɓe no ñaami, woɓɓe no hoori, gooto aybintaa oya. Ko ɓe jokka saa'ihum mum, ɓe torondirana Allah moƴƴere. Haray sarti goo waɗɗinoowo korka kan, fii yo korka kan sellu ka sonnaaɓe, ko bee ɓe laaɓa ƴiiƴam fiilanduru e ɓesungo. Sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴam wonaa yo hooru. Ñaawoore nden mi rutta en ka Asmawiya fahin. Ko Imaamu Rafa'i maaki kon. O maaki, "Fa in inqata'ati damu, damul haydi wan nifas, qabla al fajri, walaw bi lahzatin, wajaba sawmu dhalika al yawm." Sonnaajo, julɗo, himo wonduno e ƴiiƴan fiilandu. Ɗon e ka feerugol fajiri, si ƴiiƴan ɗan laaɓi, hay si ko seconde gootun heddi ɗon e juuleede subaka on, ɗon e fajiri on, hay si ko minita on heddi, si o laaɓi, haray hoorugol ngal ñallal ɗon no waɗɗii mo. O wi'i, "Walaw lam taghtasil illa ba'da al-fajri." Hay si tawi o lootaaki si wonaa nde o juuli subaka. On faami? Hay so heɓaano lootoro janaaba, ko yo jogito ɓay o laaɓi ko hooroowo. Ñaawoore nden no mari contraire mayre. Jooni non sonnaajo on, hara himo laaɓunoo, e nder ñallal ngal himo hoori ƴiiƴan ɗan hewtitoo mo. Masalan, o hoora haa ka fana, maa haa ka alansara, o tawa ƴiiƴan ɗan arii. Haray ko honno o duwaa gerdude? Ko yo taƴu kisan, o ɗaɓɓa ko o ñaama, o yara. Wonaa yo hoorude e ƴiiƴan ɗan, si naara o heɓaali ko o ñaama hay leer gooto, hay minute gooto. Ko yo ɗaɓɓu kisan, kisan ko o ñaama, o yacco o ɗaɓɓa ko o ñaama, o weddoo suuɗo o ñaama, o taƴa ñallal ngal, o winndante, o yoɓitoya ngal, o winndante baraaji hoorɗo suumayeeji ñalɗi ɗiɗi. Ñaawoore goo no ton, kanko sonnaajo on haray mo laaɓi. Yani, haray mo laaɓi e nder ñallal ngal. Afwan, himo wondi e ƴiiƴan. Wona haa o juula fana, maa o juula alansara, walla futuro on no heddi hay ko 30 minutes, o tawa o laaɓi. Ko ɗo kadi ko honɗun duwaa gerde? Ko gila ɗon e ɗon, o ñaamataa hannde kadi ko heddi e nder ñallal ngal kon. O horminay ko heddi kon e ñallal ngal, o ñaamataa, o yoɓitoyay ñallal ngal, o winndante kun dumunde on ɗon ko o hoori kon. Baraaji. Ko nganndi Islam ko diina yurmeende ka. Ñaawoore no goo no ton compliqué. Sonnaaɓe goo no woodi, farilla maɓɓe o yehi ko ɓe yiyata kon taƴondiray. Yani, ɗan ara tenen e talaata, alarba fof ɗan ronka arde o laaɓa poy, ɗan artoya e juma kadi. Ɓen ɗon sonnaaɓe ñaawoore maɓɓe nden, yeru ko ɗan ari kon ko eɓe jooɗo hara ɓe hooraali ɓe ñaamaali. Yeru ko ɓe laaɓi kon ko ɓe hooru ɓe juula. Ɓe habbito artoygol ngol, si ɗan arti kadi ɓe jooɗo. Ɓe jotto gaa e julde e korka. Ko ɗum woni ñaawoore maɓɓe nden, e hoore ɗin ɗon ñalɗi ko yoɓitoyteeɗi ɗin ɓe ñaami maa ɗi ɓe yari e muɗum. Aywa, sonnaajo goo non kadi, tawi min shuruti sihhati sawm al aqlu, neɗɗo on ko yo tawi mo mari haqqil si korka makko sella. Feetuɗo. Ko woni, haray wano ka feetuɗo, karamokooɓe wi tawi ko feetoowo seeɗa e ñallal ngal, iwta seeɗa. Masalan, o feeta gila ka subaka haa ka fana, fana tawa o ɗiwti. On ko honno gerdata? On ɗon ko yo ñaamu ñallal ngal fof. Sabu ɗon anndi feetere, feetere adday heege, adday tampere. Ton tigi ɗiwti haray mo tampi, mo ronki. Woni ko mo jinna liɓata, woni ko mo nawnaare hewtotoo. Amma non si tawi o ɗiwti ado subaka on, haray ko yo hooru haa ka feetere nden hewtii mo o. Si nde hewtii ko mo e nder ñallal ngal, o taƴa o ɗaɓɓa lekki. Si nde hewtaaki mo, o hoora ñallal ngal. Feetuɗo ko non. Ɓe wi'i si tawii non goɗɗo ñaamirii suumayee sabu feetere, haray ko honɗum waɗɗii mo? On ɗon ko yo habbito haa suumayeeru ndu feƴƴa. Si o ndikkii, o yoɓitoya. Si o ndikkaali, musidal makko ronooɓe mo ɓen hoorana mo. O etantaake few. Nganaa sen faami yewtere nden. Feetuɗo etantaake, ko yo hoorane. Ko ɗum woni ñaawoore alaxtu, ɓe wina, hono de aysarul hukmi on ko yo hoorane. Sabu anndaaka si o ndikkoyay. E so etanaama non o ndikkoyi, haray ko yo hoorane, musiɓɓe makko ɓen hooranay mo. Ɓe yoɓitanay mo ko o ñawlii kon. Tarkul jima'i wa muqaddimat al jima'. No jeyaa e sartiiji waɗɗinayɗi korka ɗin, fii yo korka kan sellu, neɗɗo on tertoto renndiigu. Wiyeede non, on tigi woɗɗito renndiigu, eɗen anndi hoorɗo renndataa e ɓeyngu mum. Kono non on tigi woɗɗito kadi waɗay ɗi sabu haa ɗum waɗa ɗin. Ɗum kadi no winndi ka Asmawiya, kal qublati wal jastahi. Ay o forotindirgol, mowlondira, walla lunnondira, ɗum no heewi ɓenndinde piiji waaw on tigi fargita hela koole. On tigi rento e ɗum fii wota o yulwe. Yani kala reenuɗo takko hoggo, no tijja ka dammi makko ɗin heli hoggo ngon. Mi naati, mi memaali pullo fof tawi ko mi naataare on ɓuri. Karamokooɓe ɓen no dagini koy, ɗa waawi lunnaade ɓeyngu ma e ɗa hoori. Kono non, haray ɗa anndi hoore maa koy. Tawi ko tawo ɓen tuuti memminike settay avion, haray ɓen ɗo yo ɓe woɗɗito. Woɗɗite few. Ɓe wi, sifa on ɗon hay naatugol mo ka suudu mo nder ton, Himo añana. E aren e toɓɓere, ko homɓe newnana ñaamugol suumaye? Ñaamooɓe suumaye ɓe no fecci pecce ɗiɗi. Ko ɓen ñaamooɓe yoɓita, e ɓen ñaamooɓe yoɓita hara kaffaara, yani e ñaamooɓe hara habbitaaki yoɓitugol, ɓen ɗon ko ɓe ñammin. Newnanaaɓe ñaamugol, habbitoo hoorita. E newnanaaɓe ñaamugol, wota habbito yoɓitoygol, ɓen ɗon yo etu. Ko ɗii groupaaji ɗiɗi. Groupe newnanaaɓe ñaamugol, habbitoo yoɓugol, ko feteejo. E nawnuɗo nawnaare tijjaande dikkay. E ñaamuɗo ñallal fow, taa ko faytindiri o ñallal ngal e suumayee. Wano masalan, iwa Senegaal. Hiɗa acci Senegaal, a accaano suumayee darike ton. Hiɗa arde, hewta Lagine ɗo, a ñaami gila ka frontière haan ɗo jaka Lagine no hoori ko suumayee. Ko ɓee ɗo juulidoyta. Ngal ñallal ɗon, a yoɓitoyay ngal kaffaara fawaaki ma. En faami yo ton ɓe, ko wiyetee ñaamuɗo suumayee, hara no faytindiri ɗum e sabbude suumayee. E sonnaajo kadi sowiiɗo. Maalikiyankooɓe wi'i, "Iza khafat ala ma fi batniha, tuftir wala tut'im. Tuftir wa taqdi." Ɓe wi'i sonnaajo on, si tawi o hulanii boobo on ka nder reedu, hara ko reeduujo. So o hoori tampinay boobo on, ko yo ñaamu, hannde kadi o habbitoyo yoɓugol, naa yo etu. Yiltii kadi, ɓe artiri ñaawoore wootere nden kadi ka pooɗondiral. Ɓe wi'i, woɓɓe goo wi'i, Imaamul Khattabi ko Maalikiyankoojo, kanko o maaki, on ɗon wurin wonaa si o ñaami ko yo etuɗi tan. Sabu ɗon ayni muyningol ko duuɓi 2. Ha? Woni haaɗoore nden. No muynine lebbi 6, no muynine hitaande, no muynine lebbi 8. Kono so tawi ko muyninoowo duuɓi 2, hiɗen anndi haray toujours himo wondi e muynan ɗan. Reedu ndun kan hiɗen anndi ko fanɗi woo, ko fanɗi ko lebbi 7. Ha? Fii yo jibin hara ko jibinande normal ko lebbi 7. Normal on. Si woni arto ɗum ɗon haray boobo on yahay ka biiniri, si woni lebbi 8 wuurataa, 9 haa 11 on, ɗum ɗon ko normal. Jooni non haray ɓay ɗum ɗon naatoray e nder saa'iiji makko yoɓitugol ngol, wota o habbito yoɓitugol, haray yo ñammi. Ɗum ɗon ko ñaawoore, yoga e karamokooɓe ɓen ka mazhab ton tigi. Ɗin ɗon ɗiɗi ko ƴettuɗaa woo no sella. Si o ñaami, so o faalaa yo habbito o yoɓita, so o faalaa yo ñammi o jokka saa'i. Amma ñaamooɓe ɓen taa ko yoɓitugol, ɓe ñaawana ko mawɗo nayeejo. Kabiru sin, mawɗo nayeejo, taa korka heƴataa e makko, ko yo ñaam. Est-ce que nayewu hikkay? Ɓay ndikkataa, da ko wiyee si keccu arti yo yoɓitoyay, yo ñammi, o jokka saa'i, korka fawaaki mo. Nawnuɗo nawnaare nde tijjaaka dikkay, oo ɗoo kadi ko yo ñaamu, o eta. Muyninoowo kadi, al murdi'u idha khafat ala walidiha wa lam tajid lahu murdi'atan ukhra tuftir wa tut'im. Sonnaajo muyninoowo, ko ni ñaawoore nde winndori ka Asmawiya kadi. Si tawi o hulanii boobo muyninteeɗo on, wota o hooru boobo on tilfo, haray o ñaamu, o ñammina. Oɗo ko yo ñammin, naa yo habbito yoɓitoygol. Sabu boobo muynay e nder saa'iiji yo yoɓitoyaynoo ɗin. Ɓay non ko boobo on hulanaa, haray ko yo ñammin ɗon e ɗon. E, inchallah, haray aren e bonnayɗi korka ɗin. Aranun ɗum, bonnayɗi korka ɗin, ɓe fecciri pecce ɗiɗi. Ko ton ko bonnata korka, waɗɗina yoɓugol tun. Ko ton ko bonnata korka, taa si bonirii non, a yoɓitoyay kafaara kadi no e daande maa nden. Aranun ɗum, mo ñaami e hoore faljo, korka makko kan, ka boni si o ñaami ñallal ngal fow. Ha? Ma o ñaami ko ɗuuɗi e nder ñallal ngal, haray korka kan boni, o yoɓitoyay. Ilajul marad bi dawa'i alladhi yasilu ila al jawfi. Ñawndorgol pikiru ma perfusion. Hara ko wonaɗaa pikeede kon ka reedu waaloytoo, ɗum kan no bonna korka. Pikiru si tawi ka ɗaɗi dogata, hara memoytaa ka reedu, bonnataa korka. Ko woni tun haray ko ɓuri moƴƴude, yo on tigi abbo han kiikiiɗe. Comprimé kan, hiɗen anndi ɗum ɗo mo ƴetti bee yara ndiyam. On faami ne? Bon, amma ko wujetee kon ka ɓanndu, taa ko pommade ma bande haɓɓeteeɗo, kala ko goɗɗo ñawndori ɗum bonnataa korka. No jeyaa e ko bonnata korka kan, si ƴiiƴan ɗan hewtike sonnaajo e nder ñallal ngal. No jeyaa e ko bonnata korka taa waɗɗinta kafaara, doolaaɗo ñammina e hoore forti, ma renndigu. Wano sonnaajo nin, moodi makko ara, nannga mo, loƴa mo, o ñaama. Ma banndi nannga goɗɗo ñammina mo. Oo ɗoo, o yoɓito e ñallal ngal, kafaara fawaaki mo. Gorko ara kadi doola ɓeyngu mum yana e makko, renda e makko. Gorko on kan, on ɗon o yoɓitoyay ñallal ngal, kaffaara no fawi mo. Amma sonnaajo doolaaɗo on, on ɗon o yoɓitoyay ɗum, kaffaara fawaaki mo. Ɓay ko doolaaɗo. Ɓe wi'i ɗum ɗo kasratul lagwi wan nazari ilal harami wal la'ibi bin nardi. Mo fijiri carte, lido en e dame en. Walla o ɗuɗɗini haalaaji meere nder ñallal ngal, penaale ɗen korka kam bonay, kono o yoɓitoyay, kaffaara fawaaki mo. Ɓe wi'i ko hikki ɗon ko al istisqa'u bi sababin jaizin. Mo looƴitike turre, tuuti, tawi ko sabu, masalan, jooni taaki o looƴitaaki goɗɗum no ka nder reedu, si ɗum yaltaari hambay mo, o looƴito, o tuuta. Korka makko haray bonii, kono kaffaara waɗɗaaki mo. Amma bonnayɗi korka ɗin waɗɗina yoɓitugol e kaffaara, ko tewagol ñaama maa yara e hoore tewaare. Mo waɗii ɗum, kaffaara ƴawrike mo e hoore o yoɓitoyay. Mo rendi e ɓeyngu mum ñalorma suumayee e hoore tewaare, oo ɗoo kadi o yoɓitoyay ñallal ngal, kaffaara no fawii mo. Mo looƴitike e hoore tewaare tuuti, tawanaa e hoore fus. Ko kanko tun looƴiti, nii na mala nii, o tuuti, o yoɓitoyay ñallal ngal e hoore kaffaara no fawii mo. Kaffaara on ko ñammingol miskinɓe 60, maa rinɗina daande maccuɗo mum maa korɗo mum. E ɗum ɗoo fof non heɓaaki, on tigi hoora lebbi ɗiɗi. Anndi ka kaffaara korka no serti e kaffaara waru hoore. On anndi kaffaara waru hoore ko adii kon ko hoorugol lebbi ɗiɗi. Ko so a heɓaari hoorugol lebbi ɗiɗi, rinɗinaa daande. So a heɓaari non jooni, ñamminaa miskinɓe 60. Amma ka kaffaara korka ko attoraa ko ñammingol ngol. Ko dépensugol ngol attoraa, ñamminaa 60 miskinɓe, mo bee maɓɓe ñaama ñallal mum, haara tes, walla rinɗinaa daande. Amma ko yeddondiraa kon e muɗum ka karamokooɓe ɓen, fii si tawii waɗɗinay kaffaara maa waɗɗintaa, ko wiyetee al istimna'u, ko ɗum portooɓe wiyata masturbation. Gorko si fijiri e hoore mum haa maniyu yalti, Maalikiyankooɓe ɓen wi'i, o yoɓitay ñallal ngal, o waɗay kadi kaffaara mum. Nden ñaawoore non ko nde fello nde welaa dirnude. O woni non Hanafiyankooɓe, Shaafiyankooɓe wi'uɓe, o yoɓitay ñallal ngal, himo mari bakkaatu, kono kaffaara alaa e daande makko. Ala kullin, ko en Maalikiyankooɓe, haray on tigi yoɓitoyay ñallal ngal, o waɗay kaffaara. Ar riddatu fi Ramadan. Si neɗɗo murtii acci ɗi diina e nder suumay, tawi mo woori, on ɗon kadi no yeddondiraa. Woɓɓe goo inni, o yoɓitoyay ñallal ngal, o waɗay kadi kaffaara. Ɓay kanko yaltini hoore makko ka diina. Woɓɓe goo inni ko ñallal ngal o yoɓitoyta, o alaa kaffaara. Woɓɓe wi'i, man qasada al jimaa aw al akli al shurba amdan wa lam yumkin lahu. Ndee ɗoo ñaawoore ko honɗum? Neɗɗo ara faale yande e ɓeyngu mum. Ɓe gerda. Ɓe gerda haa Alla hokka debbo on kutu, ñalorma suumayee debbo on fuutoo mo. Inna e pawno njaa ko nii wowɗon. O doga o laawoo. Kaa ko ɗum haɗi o renda mo. Himo faalano. Maalikiyankooɓe wi'i o yoɓitay ñallal ngal, korka kan bonii, o waɗoyay kaffaara. Sabu si debbo on hoynitanno mo, o waɗayno alhaali on kaa. Woɓɓe goo inni o yoɓitay ñallal ngal ko bandiijo ka Alla, kono kaffaara waɗɗaaki mo, haray ko duwaaɗo reeneede. Sonnaajo on, yo wattan haqqille on, so o naati o yalta, so o yalti o naata. Hara o jaɓaali ɓe fotta ka faaɗi, hiɓe hoori. Ɓay on ɗon anndiyama ko bonɗo, haray añaaɗi korka ɗin, ko ɗuɗɗingol ɗoyngol. Si neɗɗo no hoolo, o jaɓu ɗaanagol buy ñalorma. Ɗaanagol ngol no perdina mo jantagol innde Alla e janngugol Qur'aan. No addana mo kadi nawnaare kadi. Reedu ndun ko ɗum vide, so a hebbinii ɗaanagol ɗon, a heɓay ñabbuuli goo, immorde infection ji, yani ka nder teteki, karamokooɓe ɓe wiiri nii. Ɓe wi'i kadi, at-taqarub bi muqaddimatil jima, no jeyaa e ko añanaa hooruɗo ɓadondirgol e wonayɗi sabu korka bona. Tawa on tigi mo anndi tuuyo makko on no tiiɗi, o jooɗoo ɗon e miijitagol fii sonna makko, walla o jaɓa ɓe ɓadondira. Ɗum kadi no añaa. Zawqul milhi, sonnaaɓe defooɓe ɓen ka kuri, mettugol lanɗan ndaara si yonii, ɗum no añaa. Si feƴƴii noon laaɓanii mo, feƴƴitii e suutaaje ɗen, haray korka kan bonii de. Tawi noon ko gaa o waawi anndude o tuttita, haray ɗum ɗon ko ko añaa. Si mo mari goɗɗo goo ko ndaarana mo, mo hoora yo jonnu, si on ɗon alaa on tuma himo newnana. Al mubalagatu fil madmadati, salligotooɗo kadi ɗuɗɗingol ndiyan no hoori no añaa. Bonnataa korka kan si feƴƴoyaali, kono no añaa fii wota aroy bonnegol korka kan. No jeyaa e ko añanaa hooruɗo, shummul fawakiha zawatil arwah, arraihat. Ɓe wi'i ñaameteeji walla piiji uuruɗi, uurengol welungol no añanaa hooruɗo lunnagol ɗi. On anndi wano banana si hoɓaama, ɗa anndi ko ukkotoo kon kaa. Si ɗa hoori, lunnagol ɗum bonnataa korka kan, kono no añaa. Sabu so a neeɓii lunnaade ɗon, haamataa wi'ugol acci mi ndaaran ɗum si no feƴƴa. So a feƴƴinorii ɗon, haray a heɓii tana. Ko ɗum waɗi wi'aa no añaa. Assiwaaku bima tahmilu as-saa'ilaati al-maa'iyya. Gosorgol ko ilata kadi. tawa ndiyan no e mum ko ilata no añaa, bonnataa korka, wano paas, walla leggal keccan, gosorgol ɗum no añaa, fii wota ndiyan ilayɗan ɗan feƴƴoy. Kono bonnataa korka. Ɗa waawi gosorde leggal keccal, si henaniima non a wuufii, ɗan feƴƴoyi, anndu korka bonii de. Ko ɗum waɗi wiyaa no añaa. Paasiji ɗin kadi, tawi no ila, ɗum kadi no waawi wontude ndiyan ka hunduko feƴƴa, ko ɗum si wiyaa no añaa yo a waɗu leggal yoorungal. Diyaa'ul awqaat bil kalaamil faarig. Jooɗagol wowla haalaaji puyɗi ñalorma suumayee, ɗum no añanaa hooruɗo. Si wontii fenaande kam maa ñoore bonnay korka. Haray sakkitorun ɗum kon ko bonnataa korka, ko buy sikki bonnay korka. Hey, karamokooɓe no lintiri ɗi 10. Aranun ɗum ɓe wi'i alqay'ul ghalib. Turre foolunde ma, hara kayre foolu ma yalti, nde bonnataa korka. Sinaa hara a tuutorii, a ndaarorii kadi si tawii turre no weli e si no haaɗi. Anndun kadi waɗa on tigi tuutoray na tawti no ɗum wa'i. Si a nattitii ɗon seeɗa aray boni. Si turre nden fooliima, sabu kala ko yalti kon bonnataa korka. Karamokooɓe ini seede mum, ko ko on tigi naɓi ka ɓaawo hoggo, e ko ko bawli no hibbi, e ko ko lakka, ɗum fof ko e makko yalti ka. Si tawiino ko yalti bonnayno korka, ɗum kadi bonnayno korka. Ko ɗum waɗi turre yaltunde, ɓay nde naatitaari, si nde naatitaari bonnataa korka. Ɗiɗi, al isbahu bil janaba, mo weeti bimbi, no wondi e janaba. Ma dama e mo anniyino hoorugol, korka makko no selli. Masalan, on tigi renda e suddiiɗo mum on jemma. Ɓay ka jemma kan, hiɓe dagi. Anndi sahaabaaɓe yiɗuno dewal haa ɓe inni, fii en daɗu, heɓen no hooriren moƴƴa, selen ɓe rewɓe. Ɓe waɗani hoore maɓɓe sariya. Ɓe ari ɓe yeetii Nelaaɗo, ka fuɗɗoode Islaam, Nelaaɗo maaki jokkee ɗon. Si heƴii e mon, Alla yo heƴu. Ɓe watti, woɓɓe watti wiide, "Hey, rewɓe, accee men jippoo ka leydi nani, ɓe mbaɗodiri panndi men firta e jooni ko men halduɗum e Nelaaɗo kon." Ɓe watti waalaade ka leydi. Ɓe waɗi haa ngoya waɗi ko jaljallo o waɗnoo kon. Wo jon galle ɗe werni mo, wi ɓay suudu no faaɗi wone ka leydi. Jon galle ɗen fino e jemma tawi no waali ɓaawo ɓeyngu mum. Ɓe ni, "Ko ɗum halduɗen?" Ngoya ni, "Yaafee lan, mi talli, mi ƴawri." O yayna ɓay a talli ƴawruɗaa, tallo kadi jipporaa. A faami? O talli kadi o jippori. Donc, ɓe waɗi ɗum. Ɓay ɓe sattinani hoore maɓɓe, Alla heɗii ɓe. Hitaande duuɓi 2, Alla jippini aaya Qur'aana, o wi, "Fal aana bashiruhunna." Soccondiree e maɓɓe jemma korka mon. "Uhilla lakum laylata siyami arrafasu ila nisaikum." Soccondiree rewɓe mon ɓen jemma no weeta hooron. Si on tigi noon soccondiri e sonna mum jemma weeta e o hoora, o heɓaali ndiyan e nder jemma on weeti bimbi fii mo wondi e janaaba, korka makko kan no selli. Ɗum ɗo bonnataa korka. No jeyaa e ko bonnataa korka, al ightisalu walaw li tabarrudi. Si neɗɗo lootike no hoori, hay si ko fii nguleendi ndin yo ɗuyto, bonnataa korka. Wiyooɓe ɓen wonde si tawi ko yaa ɗuytu nguleendi lootoɗaa bonnay korka, ɓen ko faljuɓe. Alla yangataa wonkii bani Aadama. Si a yangorii nguleendi, a ɗaɓɓi ndiyan, fii yaa looto nguleendi ndin ɗuyto, ɓay na wasi ɗum itte satteende korka, bonnataa korka few. Lootagol ñalorma no hoowi. Ko won tun haray senngo dow gaa on, hara jaɓaari nan ɗuɗɗinde. Si foco facaare nden ɗuuɗi, on tigi yaamataa mettorgol seeɗa. On tigi woɗɗoo dow on ɗuɗɗingol. E ɓe wii kadi, nayaɓun ɗum, assiwaaku fi jami'i nahaari siyaamihi. Ɗa waawi gosaade ñallal ngal fof, hara ɗa hoori, bonnataa korka. Wota ilu tun naato. Jowaɓun ɗum, al aklu awi shurbi nasiyan. Mo ñaami maa yari tawi ko o yejjituɗo, tawi ɗuuɗaari. O fuɗɗoo ñaamude tun o anndita, o tutta o wallina. Ma o fuɗɗoo yarde o anndita emo hoori. Ma o bugoo gorun kun tun o ƴakka. Fuɗɗoo tun feƴƴude o anndita emo hoori o itta. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, yo wuyɓo haa moƴƴa o korkina korka makko kan, ko Alla ñammini mo yarni mo. Maadaama o yejjitu. Si Alla nanngirii en ko yejjituɗen kon, en muutotaako. Ko ɗum waɗi aaya Qur'aana wi'i, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Almaami noon Maaliki no maaki ngal ñallal ɗon, kanko imo yi'ani on tigi. Si ko fijirɗo, si ko fijuɗo takko ko yejjintinta kon, hara yo yoɓitoy ngal de. Masalan, si ndiyam ɓuuɓuɗam no jooɗii ɗo, an hiɗa hoori. A ari ñaaworano ka Mudawwana, hinde ka lawwal kadi. Si a ari a jooɗike ɗo ndiyam ɗam no ɓuuɓi, ɗa fijude takko majjam, a fijii ɗon an a yejjiti a yarii ɗam, a yoɓitay ñallal ngal. Sabu ko an fiji takko ɓuuɓuɗam haa yejjiti. Kono si tawii a naatu ɗum ka suudu, ñeɗorɗaa ndiyam ko a yejjituɗo, fanku gude, fittaa hunduko on, kontinaa ñallal ngal, korka maa kan no selli. Gooto waawataa ɓorde ɗum, sabu ko Nelaaɗo Alla on maaki ɗum, hadiis on ko selluɗo, mo waali ka defte njane. Jeegaɓun ɗum, attadahunu wa tatayyub, wujagol nebban. maa urnagol bonnataa korka. Buy noon sikkay ɗum bonnay korka. Wujagol nebban, ɓe wujooɓe ɓalli ɗi nebbe, walla wuja nebban ka sukundu, bonnataa korka, hay si nebban ɗan no uuri, bonnataa korka. E ɓe wi kadi, al huknatu in lam yakun mimma yasilu ila al jawf, pikiiru, walla yowugol ndiyan, tena vitamineji ɗin ko hewtoyta ka reedu kon, bonnataa korka. Jeenayaɓun ɗum ko gubaru tariq aw kaylu jibsin. Ɓe nganndi ɓe yewta ɗum ka Asmawiya kaylu jibsin, maanaa ko etugol yeeyoowo conndi, hara ko ko ruuyata. Ha? Etoowo ko ruuyata maa golloowo usine ta conndi waɗay, poussière waɗay, ko ɗum naatata e maa ko bonnataa korka. Collaari ndin ka hoore laawol, ko otooje ɗen feƴƴata ko memmina nduggu, ɗum bonnataa korka. Si ɗum bonnayno korka, Gineenjo hooroowo heɓotanoo. Ɓay ɗon anndi e saa'iiji goo ko feƴƴinɗen. Hinaa loope woo ko colla. Donc, haray 10ɓun ɗum e muuɗum ko bonnataa korka, tawi buy no sikki bonnay korka. Ɓe wi'i woo ko neɗɗo on e nder ñallal ngal, wi'ee hannde eɗen hoori. On tigi fiɓiino anniye, himo hoori. Ha? O yaha haa e nder ñallal ngal, kanko neɗɗo on, o yejjita wonde himo hoori, o lanndee. Si o lanndaama, ene kenno ka ɗon hoori, o inna o woyi mi hoora. No woodi wi'ooɓe ɗum bonnay korka, ɓe wi'i sabu on tigi firti. Laa, bonnataa korka. Sabu ko o wi'iri mi hoora ko e hoore yejjitugol. Toujours aaya Qur'aana on no ɗon, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Ɓay men yejjitu ta nanngu men. No woodi noon waajotooɓe sattinooɓe goy, wi'ooɓe mo wi'ii mi hoora, tawi no hoori, haray korka makko boni. La yubtil. Ɗum on yi'ataa ɗum e deftere hay wootere, ko ko hotta wowla. Sabu neɗɗo hooruɗo si wi'ii mi hoora, anndu o yejjitu. Sinaa ɗum o suɓotaako ñallirgol ngol, o bonnira ɗum haala. Ko ñallirgol ngol ɓuri sattude diini wowlugol ngol ka. Idan o wowlayno ɗum ɗa anndu o yejjitu, ɗum bonnataa korka. Ɗiɗo 10 no lintaa ka defte karamokooɓe ɓen. O yaafoto juuti moƴƴa moƴƴa, kono ɓay janngo en alaa tan. Janngo pellet haray ɗen e fii naafe. Faɗɗi janngo eɗen tamƴinii. E inchallah haray en fuɗɗike hoorugol ngol. Yo Allah jaɓano en suumayeeru ndun. Ko balɗe men raɓɓiɗi woo en torike mo yo artu ɓen hoorugol suumayee, awa si o ƴettita en. Anndi sahaabaaɓe ko ɗon du'orayno, ɓe naaka, "Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan." Ko ngurndan raɓɓiɗi woo Allah, arsiku men men hoora suumayee si men maaya. Sabu anndugol ɗii moƴƴereeji seeɗaaji ko jantiɗen ɗoo, tawi teemeɗɗe moƴƴereeji no ɓaawo ɗoo. Haray tinnoɗen, si en hoori wakkiloɗen eten muudo on. Muudo on eten ado en yaade ka salli kene, si woni haa on tigi iwti ka salli kene, Nelaaɗo maaki ko sadaka wonaa muudo. Korka hooruɗo non heɓi ko eta, no wengili hakkunde leydi e kammu haa hoyta muudo on. Haray wakkiloɗen ɗum ɗon, kono ɗum ɗon en yewtoray seeɗa seeɗa, ñaawooje muuɗum ka nder suumayeeru, yer ko Allah acci en ɗo woo, walla karamokooɓe almaamiiɓe wonɓe ɗo ɓen, hiɗen anndi ko ɗum ɓe woni en anndintinde, haray jama o weltonaama, mawɓe ɓen, newnuɓe jonnde nden e hoore juutugol. Wonaa fii ɓe newni wonɗen ɓe weltanaade, ko golle maɓɓe, ko nulal maɓɓe. Kono yo juutu ɓe muññoo, ɓe concentré, ɓe tabita, ɗum ɗon hiɗen jarni ɓe moƴƴa. En torike Allah tabaraka wa taala yo Allah ɓoynu ɓe hakkundeeji meɗen. Ɗon anndi fitaare si waalike ɗo, masalan, e Dakar, tawi leɗɗe njane alaa nder ton, fitaare nden haray no yawni. Leɗɗe njane tun kadi si woni hakkunde ɗo e Sénégal, nden fitaare kadi si nde alaa lekkoy tosokoy haray ko nde jofoore. Sabu si mo haaju mum layni delbi e lekkoy woo, ko njane ɗen tosokoyta. Ko ɗum waɗi mawɓe ɓen e fayɓe ɓen ko bee ɓadondira, kono non e hoore mo bee annditana oya. Fayɓe ɓen annditana mawɓe ɓen manngural ngal, teddina ɓe, mawɓe ɓen yi'ana paykoy koy moƴƴere nden yurmina ɓe. Ɗum non haray en torike Allah yo ɓoynan en ɗum ka meɗen ɗo, o ɓoynana en pottal ngal, o firtana en arsikeeji ɗin, o yanñana en feere nden, o arsika en hoorugol ngol e jaɓangol en. Wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.